assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. hande gonɗen koye aset ne hawri joyi lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi Daka mo Madina Gounass ceerno woni koye arde joni inchallahu taala nden koye jaɓɓade ceerno joni inchallah. gonɗen hannde koye ñalawma aset walla wiya kikiɗe aset ene hawri joyi lewru meɗen mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi walla wiya lewru tataɓiru ɗo e Daka mo Madina Gounass joni ceerno yettima ɗo e Daka he joni woni kirndol Daka janggo dimanche o walla wiya alet o woni go'o Daka so Allah jaaɓi mbiya tan yo Allah hokku en puɗɗorima bisimillahi yo Allah hokku en gasnude alhamdulillahi rabbil alamin Allah hokku en wattude ni sahaji kewɗi Allah jabano en dendagal dowuji serɓe